سينغا جمال من مفاد ما قل في حالة وجود أسرة يختلط من رجل مسلم وامرأة مسيحية ثم حصلت الوفاة من المرأة المسيحية أو من أحد أبناء الأسرة الذي أسلم والده وهو كبير ولم يسلم، فما هو سلوك اللائق للجار في هذه الحالة؟ أسرة دون بنا فامي أما فيمن غنجيلو تيرنغا بنا غوركو جولدو تي ديبو بو كريتيان جو مثلا to ɓaawo ɗon ajal feƴƴake gal jiha debbo maako chrétien jo walla ajal feƴƴake har gooto nder ɓiɓɓe maɓɓe to wondo baaba on silmino wakkati silma man woodi ɓiɓɓe mawɓe ɓiɓɓe man ɓe nastay silama to ajal feƴƴake dow ɓiɗɗo gooto nder ɓiɓɓe man masala noyi woni suluku noyi latti leɓotirano bana hedduɓe man ɓe har haaliwol ngol ɗo noyi ɓe kuudata nda gorko ɗon juulɗo to nda bo oɗo maynaɗo har nder fami maako man bo on bo lettake na julɗo to ɗum kore maako to ɗum ɓii ko to ɗum derɗi ko goɗɗon gonnoɗo e maako noyi waɗete har yakewol man ngol بالنسبة للأمور التي تكون بعد الموت فإن أهل كل دين هم الذين يقومون بها طبقا لاعتقاداتهم الدينية har fiiji ko laati peɓɓoto ɗum ɓaawo maygo ko huwete her goɗɗo ɓaawo maygo muɗum kam ɗum accante ɗum har yimɓe kala diina fuu goɗɗo jawmu diina man on huwanemo de ɓe kuwa har muɗum deydey ko yahanta diina maɓɓe fa alal muslimi an yabhasa an ahli dini zawjati to wondo kore maako man maynama alhaali na julɗo walla ɓii ko mawɗo man maynama alhaali mum na julɗo to julɗo man o ɗaɓɓita yimɓe diina on man ɓen man ɓen cuklanto liyatawallaw shanaha ɓen man cuklanto shani on man deydey ko diina maɓɓe wi dibkan li dinihim to ni waɗete to amma fa iza ta'azzar e to wondo salgiɗi fa iza ta'azzara wujudu ɓen ɓe diina maako man ɓe o heɓay ɓe aw walla bo foti heɓgoɓe amma hiddeko ko ɓe ngara man ɗo ɓandu man wonnoto wasila no rera ɓandu majum jo'ina ndu ha nokkure ndu renoto ndu wonnatako man bo wala ha nokkure man masala no waɗete fa innahu yatawalla mo waratahu kanko julɗo man o kanko on waloto wirnugo mo kanko waloto ugo mo julɓe bo woni dow muɗum wa alal muslimin an yusa'idu julɓe bo kañum en bo ballita mo har wirnugo har ugo o man lika yuwariyal jusman ngam o wirna ɓandu man amma gayra mura'in mutaqadatil mayyit wala li mutaqadati zawjil muslimina amma to ɓe ngari ɓe uwan mo man ɗo ɓe gaynata mutaqadaji maɓɓe kamɓe ɓe uwa mo bana julɗo urete ɗum kan nana ɗum diina oɗo man ko diina o wi'ata feere nden kam en uwatamo na woni hormingo diina ka woni ma hormingo mo man ɗo mbaɗen mo dow laawol meɗen en mbaɗatamo dow laawol meɗen e en mbaɗatamo bo dow laawol maɓɓe bo ɗo bona en korminayi diina men enen bo de ka ɗaɓɓita laawol cakawol noon kadi lettingol na ɗum laawol waɗgo juulɗo na ɗum laawol bo ngol ƴameten no ɓe mbareteno ka mbaɗen deydeno on mbaɗen mo deydeno wartenen bona ka ɗum ɓili en ngal jiha diina meɗen to ni waɗa laawol cakawol noon amma binisba bana yaago hofna kam kowona laawol ɓilla har majum ka julɓe cinkidiran tana julɗo ha her to ajal man feƴƴake cinkidiran mbiyanmo bo Allah hokke muñal Allah hokke muñal ha masibo maɗa lati jamol man dammugal jawabu man bo dammuɗo ɓanni